mbari est-ce que da yidi peti jar ye e pi jabo da dum non mi hanki mi jawno kono mi andi mo déjà mi andi système makko mi yino goddo no wadi dum dozu frère jomen sosojo o haala pular ni moja himo nini Amerique o watto cionci rewbe o watto kola wadi to ubi ha hande o banni 200,000 abonnés bayi dum don o hebi ko fala ko hande kadi o sanzi himo jokki fo andimo so wadi live jama aray dolle mi andi pay kum politique ko jokki ko kono non mi blocking Allah ko sed kono bayo non ko live be kon nafigibe kon bambobe mere jokke dum non ko onon kala wonbe yewtade dum sans exception kala waddo tammu hedagol hoyre nene waddo tammu hedagol wubi layka dum partaza onon ko fattube na on yimbe onon fulbe ko mbadi yimbe jogido yido buri naidi ay naidi no buri on hare vraiment je suis tellement choqué mido choqué sokande komi sokanaki kala wado video mi alana wado video yenna nen yenna baba wada wubi yagal holla bobimu yeso da endimu wada farote wada merde mi alana on koto mi alana on konna ni hen Allah danda parce que ko wada tonkom Allah nangiti salam ko wada tonkom ndaralam ko wada tonkom mido mari hurriya ko simido yidi mi yi'a simi yida mi yata mido jonni on hurriya mo be kadi yo jonna on hurriya kono ngai ndara be on men ay lay ko be ay partage no be mo ko be minni ko fattude si ben dar ke yodi ko ngo men fulbe on bepu on fulbe hande na fulbe jango o wonta fulbe handi tagge ora ko dum addilan hala ngollo mi andina non min kadi mi arta ka TikTok e ka Facebook mbudi no hebade mo kadoji din kadi on adde bayru menen ko futa men joom fi kala menen golu bay on jonna e wubi ben kadu on jonna yennobe nene ben hay lion do kadi ko yo addu lion jidi addon kadoji di moja wala men ara bay menen men fenata ko gonga men kam men suti kono billahi onon sibobe men sibobe ko sibi o on nanay do yidanan kala non mo yida e no dono gerdata mbari est-ce que da yidi peti jar ye e pi jabo da dum non mi hanki mi jawno kono mi andi mo déjà mi andi système makko mi yino goddo no wadi dum dozu frère jomen sosojo o haala pular ni moja himo nini Amerique o watto cionci rewbe o watto kola wadi to ubi ha hande o banni 200,000 abonnés bayi dum don o hebi ko fala ko hande kadi o sanzi himo jokki fo andimo so wadi live jama aray dolle mi andi pay kum politique ko jokki ko kono non mi blocking Allah ko sed kono bayo non ko live be kon nafigibe kon bambobe mere jokke